Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental Diine TV on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere caggal yettude Allah julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam. En calmini tan dendagal yeeɓoɓe e heɗotoɓe Dental Diine TV e windere kala ɗo mbawi wonde e jokli aduna he en calminiɓe. Alhamdulillahi rabbil alamina. Musidɗo moon ceerno Ali Alpha Diom arti kadi yewtidde e meɗen e yewtere men diine yankore e Dental Diine TV. hande inchallahu taala yewtere men yewitto kadi koye ɓuure nduɗo lewru korka e leñol nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbiɗen ni nduɗo lewru ko lewru leñol nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa taala mo teddini annabi o, mo teddini leñol annabi o Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, teddiniri ɗumen nduɗo lewru. ɗum waɗi baraji gonɗi e nder nduɗo lewru taw ɗum fof jeeyi ɗum ko leñol nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wona sababu yeeji nden ɗo moƴƴere hebde ɗum jango Allah subhanahu wa ta'ala yebtaɓe jobdi ndi ganduɗa ko jibdi mawdi, sabu ko jobdi aljanna. korka ko weluya Allah, wiyete ko ridallahil akbar, weluya Allah mawɗo ene woni e nder lewru korka. nde won noon lewru korka ko lewru barke. Allah subhanahu wa ta'ala to hadisul qudsi haala to hadisul qudsi wiya kullu amali ibnu adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajizu. ɓi adama o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala kala neɗɗo ko golli, ɓi adama kala ko golli golle ɗe godani ɗum jobdi ndi ma heɓ jobdi muɗum. ha heddi noon korka ɓi adama yoɓi o yoɓirte walla o wi korka ko min Allah jeeyi ɗum, fa innahu li, ko min Allah jeeyi korka. nde won noon wiide ni Allah subhanahu wa ta'ala fof ko Allah jeeyi, kono wiide mum fa innahu li ene tindina. eɗen gandi ala fof ko rewrete korka, ala fof ko teddinirte korka so wona Allah subhanahu wa ta'ala. so tawi ko neɗɗo walla so tawi ko ɗum wawi wonde taggoje Allah ɗe fof ene wawi dañde teddugal kono horantaki juulantaki. horanede juulanede ko Allah tan. neɗɗo noon goɗɗo ne wawi dañde teddugal, yimɓe mbaɗana ɗum teddugal, mbaɗana ɗum moƴƴere, kono koranta ɗum juulanta ɗum. jeeyi horanede juulanede tan ko Allah. ɗum waɗi wi fa innahu li, korka ko min tan Allah jeeyi ɗum. wa ana ajizuhu, min kadi yoɓirta ɗum, min jaɓata ɗum te ko min yiɓirta junggam. wiidemo kadi wa ana ajizuhu, ko min jaɓata ɗum. aha golleji moƴƴi ɗi fof kanko yoɓata ɗumen. kono ɗo o fanditi ɗo wa ana ajizuhu ko min jaɓata ɗum, ko o yiɓirta jungo makko kadi taw o lumtinta haydara, o lumtinta maleyka, o lumtinta wahyu, o lumtinta hay hunde. ala ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala yiɓirta jungo makko jobdi anande wonande horɓe walla horoɓe e nduɗo lewru korka moƴƴini korka mumen. ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina. en gandi deke ɓuural korka e moƴƴere wonde e mum ko hunde mawde no fewi. yo Allah wallu en rokka en timminde korka men ka sabarka sallallahu alaihi wasallam.
ari kadi e riwaya goɗɗo ha joni koye ɓuure lewru ndu ɗo korka an ibnu abbas radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atani jibril leylatul fitr فدهك فرأيت نورا خرج من فيه أداء المشرق والمغرب فقال حبيبي أبصر فقلت أخبرني يا جبريل وبشرني فقال يا محمد ما في السماء ملك جافل إلا وهو يستغفر لأمتك من الرجال والنساء ولهم بكل يوم ساموه في دار الدنيا نورا عن أيمانهم ونورا عن شمالهم حتى يجاوزوا على الصراط مثل البرق. الحمد لله. ثم سلم علي فقال إن الله عز وجل أمرني أن أنادي في جميع السماوات والأرض يا ملائكة الله أستغفروا ولا أستعدوا لإيد محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى نجيدي والنبي نجيدي لنيول النبي صلى الله عليه وسلم. ووي كانكو ابن عباس حبري أولو حديث ووي نلا صلى الله عليه وسلم ووي أتاني جبريل ووي جبريل عليه السلام عري أم ليلة الفطر جمع جولد يعني وياتا يقول جولد جمع وياتا جمع جولد وادي ياسم دو جولي ياسم دو فدهك وجلي وين جبريل جلي فرأيت نورا خرج من فيه أداء المشرق والمغرب وينجيمي النور يلتي ابنه مكو كانكو جبريل دو جلي دي الله يولتادي النور او نور ديني ليرني فنانغي ها هيرنانغي فقال حبيبي وي كانكو جبريل وي جدام يا محمد جدام welto absir o welto kanko ne rasul sallallahu alaihi wasallam o jaabi momi mbimi akhbirni habram ko gadduda jibril habram weltiniram haalanam kadi beltinirami ngalda ko gadduda kanko jibril alayhi salam o wi ya muhammad ma fi samai malakun illa huwa yastaghfiru li ummatik o wi hande o jamma hande jamma don juuti ala malaika woni e dow asman he gila asman gadon tan ha asman jeedi ha to ko ɓuri ɗum dow e gandal Allah subhanahu wa ta'ala ala malaika woni toon so wona eɓe imsinano leñol magol min arrijali woni nisa rewɓe e worɓe ski ɓe ñaago noon Allah yo Allah yaafo ɗumen dendagal bakkutuji so Allah yaafima neɗɗo noon ko aljanna Allah nanata ɗum kamɓe malaikaji oɗo jamma kamɓe fof ɓe imsinano leñol magol o haɗani noon kadi o wi wala hum bi kulli yawmin samu fi dari dunia o wi ene wodani kadi leñol magol kala ñalawma moɓe koori to aduna ga ñalawmaji korka ɗi ñalawma fof moɓe koori ene wodaniɓe annora maɓe mbaɗane annora an yama an aymani ga e jeese mabɓe o nuran an simalihim ɓe mbaɗane annora jeese mabɓe e caggal mabɓe masala mana pamita banggueji mabɓe fof e sawdoji mabɓe ñaami mabɓe e nane mabɓe fof wonta annora Allah nuurtinaɓe waɗa e mabɓe annora mum oɗo annora noon ko annora yurmede Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah rokku en no moƴƴinirɗen korkaji men ɗi yo Allah rokku en alhamdulillahi rabbil alamina tabitini en ruuɗo lewru kanko jibril o haala kanko muhammadin sallallahu alaihi wasallam haalan o wi summa sallama alayhi jibril kadi salmini kadi gongol fa qala o wi inna allaha azza wa jalla amarani an unadi fi jami'i samawati wal ard o wi kanko jibril o wi nabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala yamiri kam yomi noddu dendagal malaikaji gondi e asman gondi e leydi yomi ewna toon dendagal asmanuji e dendagal leyɗele mi nodda toon mi wiya ya malaikatillahi
onon malaikaji Allah ɗi pop mbiɗon ista'iddu li idi muhammadin sallallahu alaihi ummi onon fof keblano ɗe idi julde leñol nelaɗo el muhammad sallallahu alaihi wasallam onon fof ñanduɗe daroɗe keblano ɗe masal mana julde ñalawma julde leñol nelaɗo Allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yawmu zinati ko ñalawma weltare gummi ko e korka eɓe payi e julde ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma anani nde weltare ɓe belto hande ɓe cuuɗo anani nde e weltare mabɓe e timmingol lewru korka nde masala mana e baraji koɓe dañi hen e moƴƴereji ɓe dañi hen e weltare Allah subahanahu wa taala weltaniɓe yamira dendagal taggoji mum ɗe to asmanuji e to leyɗele ɓe jibril ewno e kamɓe fof ɓe gummo ɓe keblano anani nde ñalawma julde leñol nelaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. ɗum ko hunde mawde neɗɗo won noon Allah subahanahu wa taala ne yiɗi annabi o sallah sallam yiɗi leñol makko ngol ɗum ɗo koye ɓuure nde gonɗe e nder lewru korka te ɗum ɗo fof jeeyi ɗum tan ko leñol nelaɗo Allah sallah sallam. yo Allah tabitina en golle men ɗe jaɓana en waɗa en yerlaɓe yafaɓe en beltini noon en beltinarima gardiɗo coordinateur dental dine TV hono ceerno men ceerno Yahya Ly en calminimo en calmini dendagal golludiɓe makko wa sallllahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.